musibe teddube heti yankobe ayawo halirde weltare bibbe fulbe andu dine maada fedde heblo sukabe afrique sondaneri foltima baleri budal yurmende fere fegne windere fenjay batake bindado nasande nogas jena yarkoma hitande ujunnaje nogas batake men ko fate cellal balli budal yurmende jellitima do en dulmaji dembe waddani ndulmaji funebe waddani dumgro alfa bokki sabundu ciargal kono ne kadi mbaxnaaji ha fayen ma wuddure ko tari dum kala budal yurmende feri feñi do e der galle babi men babori mangan mawnum babu usman mangan xol mo tawiten ton ko bani men debbo miñi meden woni soxna Zainabu mangan goto liggotobe e sudu safara ndulmaaji dembe ma dañ ko jibbani no feewi ko faate bange cukolel xolno topitirte eden gande o saha mo gonden sukabe ne keewi cadeeli no feewi ha tente ko faate bange ndogoreedu kame yogay gede gede sikela ma dañ ko jibbani hen no feewi no feewi kanko bani men debbo musibe tedduwe nde tawno ko man jewtidene koy men fulbe bi rentade buri safrade dentinen koy men gile en nyawde dum nala no batem so wana soxna Zainab mangan hetti yankobe ya weltare tv kala ene ketima do yeso halirde he ko musiddo mon gile mon sir mon sar abdullah hisar tokkarala galto ko musiddo men Saidou Abuba gorko muluk saybe gorgol bado golle mantinide tonto lawre meden YouTube kono kadi kala jiddo hen ko laabi yo tinno yaha tonto YouTube tappa weltare bibbe fulbe kala yewtande cohluda ma hebdum ton bismillah ma da bandirade be tetudo jamware mon hettiyankoɓe buudal yurmede mi salmini mi juurima mi ñaguima duwaw mi neldi duwaw mi winde nden kage no wonata e men to gonɗen eɗo gonirɗen kala onon fo tan e kuuɓal limti juuma on calminama ha woni goonga on beltanama calminaɗe noon en jogi tan ko tuggi kono ala to haadi Sar Abdoulaye Sar a weltanama nde kuccitɗa e bandiraguel ma dewel miñiraguel mawniraguel hen yo ar haalda e meɗen yo ar kadi haalda e buudal yurmede yo ar haalda kadi e ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamdam ha safi taw ɓurtani ɓe affaire cellal ɓalli on calminama joni mi arta e mon e mbaadi hesiri a bismama sohna Zainabu dendangal hettiyankoɓe a yawo weltare tv kala ene ketti en namdal mena gadingal oɗo saha paɗen koye sukaɓe ha tenti ko fate banggue dogoredu eɗen gandi dillo tan koye cuuɗi safara sukaɓe kame rewɓe sowiɓe ɓuuri wawde arde e moɗona min jiiɗi jubbanamen holko saabi sukaɓe aɓe keeɓa dogoredu e holko addata ɗum namdal goo ko paɗen kay dogoredu eɗen kewi wiide ngakkere senare addani ɓiɗɗo nene buuɗi dogoredu maɓe mbima mbara kon tokoson e nder reedu natiro kon juuɗe ñamele ndiyam enɗi biberon ene adda ndugu reedu aussi ɗum kadi ne adda ndugu reedu aussi ɓe mbi en kadi kosam gulɗam kadi ene adda ndugu reedu ɓe mbi en kadi wasde lawƴude enɗi muɗum tan aɗa liggo joni joni tan totta cukalel
yo muynu en addandu gureede cukalel kati no fijirte leydi ni a soodaani ɗum attinaani ko ñaami kati en addandu gureedu ɓe mbima kala ko paaɗa e wadde soodo juuɗe ma ha laaɓa saɗa muynina cukalel ngel oto sikku tan junngo ngo laaɓi ala soodo junngo ma ha laaɓa momta hunuko makko ha laaɓa mbawa muyninde mo kosam moƴƴam ko ardi kadi ɓe mbi en kala nde cukalel ɓurma wadde a e mo kosam endume han nde jibina nde tan gila nde jibina ha dañi lebbi jeegom oɗo ndugureede hewani tampinde ɗum kono enen hannde so tawi tan a muynini cukalel kewɗa wiide ko yo yarni ndiyam noon kala nde ɓirɗa kosam so tawi kosam a ɓiri ɗum haysoko joni joni sa deñni ɗum ko ndiyam wonata adoto ɗuminde arde ndiyam wonata dow ndiyam gono jam dow ndiyam ɗam wonata dow kosam ɗam debba ɓe mbi ko sa muynini ɗum ha tottini sa muynini ɗum ha ɓooyi ko ma tottina nde kosam ɗamara ɗum ɓonne wawi jogade cukalel ngel wona cukalel cellungel wona cukalel cenigel wona cukalel kati ngel hewani is kono enenne famɗe meɗen mbaɗo AME ɓuuri moƴƴude ke cukalel jarowel tan e joni joni nde jibina ha heeɓi lebbi jeegom on ndugu reedu tampinta ɗum so tawi en gowi wadde ɗum en tinnima e AME wona cukalel fo daña ndugu reedu kono ndugu reedu ko ɓuuri tampinde en tan ko ngakkere sénare ko ma ngakkere sénare tan tampinta yimɓe hande e ndugu reedu e manque de moyen eɗen ñaaga kala kam debbo sene muynina ɓiyum nde lawƴata juuɗe mum ha laaɓa nde lawƴata endu mum ɓumna ɗum ha ɓuuɓa juurto ndiyam ɓumna ɗum ha ɓuuɓa hokka ɓiɗɗo o muynata ha haara ɗum nde ñaaga rewɓe nde mbaɗata ɗum aussi machallah a jarama sokhna Zainabu bandiraɓe rewɓe ɓe on ñagama soɗon muynina ɓiɓɓe ɓe tinnoɗe lawƴe endi mon lawƴon juuɗe mon son jiiɗi ni ɓuftoɗon ndiyam jomum wasa amde anda oɗo henna ɓiɗɗo wa dañata cellal koye nduɗo henna endu eɗen gooɓa bongal subaka ɗo e ndulmaji dembe e nder galle bammin boorima ngan konone kadi sikki ala namdal min dewgal hen eɗen nana ñande kala ene wiye malnutrition woni ngakkugol haaranduru holko mbawɗa sifanade amin suka so ngakki haaranduru hono wayata holko mbawɗa sifanade amin hen malnutrition a haali ɗo kadi ko tampini yimɓeɓe ko heewi tampinde sukaɓe men ko heewi gallinde sukaɓe men ko heewi kadi ko heewi gallinde sukaɓe meɗen malnutrition ko yewtere wande fayida malnutrition ko hunde wande fayida enen keewi wiide malnutrition firo muɗum ko ngakkere haranduru wona ngakkere haaranduru noon ko wasde ñamde alɗinandu ne woodi malnutrition ko sévère on ko rouge tan garɗo hay rouge ne woodi malnutrition modéré on ko biyeteɗo maam waɗi ko couleur oolo on ko kay malnutrition jeeya waɗi couleur rouge on koye danger woni onnene kadi reedu dogandu ene adda malnutrition reedu dogandu ene adda malnutrition eyyi fièvre ɓurtude ene adda malnutrition ira ene adda malnutrition yeɓare ene adda malnutrition yeɓare en adda malnutrition manque de moyen en adda malnutrition yeɓare wasde laabde en adda malnutrition ɗeɗo gueɗe fof ko addoje malnutrition mi arta kadi e mbaadi wondi e nder malnutrition sukalel so tawi omo wonde malnutrition o wonata ko neɗɗo kittuɗo
on wonata ko neɗɗo kittuɗo, o wonata neɗɗo goyowo toujours. Kala to jiiɗamo omo aami, kala to jiiɗamo omo aami. Kati ko heewi addude sukaaɓe meɗen malnutrition tan ko ndugu reedu nduɗo. Ndugu reedu nduɗo sa ɗumini kamɓe mbiyata ko ƴeewata ko lekki, so tawi ki hokki tan ki ɗasɗat. So reedu ne doga ne doga aɗa tuuta, reedu dogandu e tuure. So reedu ne doga ene tuute tan kewɗa ko hokkude, woni colmoɗa jiya hay ɓandu ma yolɓittu. Sa ala ndiyam hay ɓandu ma yolɓittu, a yiɗata ñamde ira onene kañum nen ko maɓɓo durmo ardirongo terɗe fofandu ngo. Ngon joni so tawi cukalel hulat muynude, hulɓintamo muy. Min jiɗi jañonɗa men ha joni ko fate banggue maɓɓoy ira oɗo en mo kalɗa. Hulɓintamo ira o woni ko maɓɓo, maɓɓo ngo jiyata ko kine jomum ne ƴora, comme no ndiyam ne wanjo ɓandu ndu ne wula. Ko ɗum woni ira o. Becce ɗe jiya to jiyatamo fofandu ndu omo foofa doole doole no ɗuminirta ni. So ɓooyi jiya omo ŋaaɓa cukalel ngel ne ŋaaɓa kunungel ngel. Sa hokkimo endu ni hen sahaji, so muyni ha ɓooyi nanta ko mbo foofa doole, taw to muynata ɗo ko donkunoɗo foofde. O woppa endu nde jiya omo foofa poofali mawɗi. Go ɗum onne ne heewi addude malnutrition, par ce que so ɓooyi tan o wattat hulde muynude. Cukalel ngel ngel wattat hulde muynude, ɗum nene ne adda malnutrition. Ɓe mbi malnutrition sévère o jiyata ko joomum cukkal kalne ool, ombo heewi arde ko wayno odom ni koyɗe ɗe ne ɓuuta. Reedu ndu ne sa waɗi ni waɗa balonen jiyane waɗa kunu, sa hongi ɗum jiyane waya comme no ɗumbo ni mbusni. Jiya sa hongi ɗumbo reedu ndu ne waɗa comme no balonet ni. Kati kala to joomum yiya cukkal kalne oolda, ngiton kon kati jiyane korna, on kay malnutrition sévère. Holno gandirten ɗum? Gandirten ɗum koye nder PB walla PT, périmètre brachial o ma Allah PT o. PT woni ko kañum poids et taille ma ne jogi jet de score muɗum. Sa ƴeewi ko nden gandata PB ma Allah PT. PB o koye junngo périmètre brachial, PT o ko poids et taille makko. Kono sa yi maale ɗeɗo joomum ne waɗi odom en ene waɗi ɗumbo en, poɗɗa tan ko nawde mo to suudu safrir ndu to yaawi to yaacci. Kala malnutrition ene wara, ene wara. So ɓooyi tan joomum ne heewi sankoraade heen. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, bandiraɓe rewɓe, musidɓe worɓe, en nani ko haalɗo en ko fate bangge malnutrition, woni suka ŋakkude haarde walla ñamminede taw ñamri ndi ala ko wiyete vitamine haydara. Teni kadi eɗen mbawi kadi rentinde sukaɓe ko fate banggue mabɓoji, hay goɗɗum so neɗɗo woni galle ne mabba yo rento tan wiide cukalel woyi e mbaɗa ƴetta ɗum. Eɗen garta, eɗen gandi, en gona yimɓe rentiɓe no fewi. Eɗen kewilodde sukaɓe e dow dankele, taw ko bowal kenal ne wutta aɗa rufa ɗum ndiyam. To eɗen gandi suka ne wagguiɗi, holko mbawɗa artande amen e bagguitgol suka, sokhna Zainabou? Namdal tati ko cukalel eɗen gandi ne waɗi fragile wona mawɗo, ɓandu mum ne hoyi. Kati ko jiyata ko heewi ɓuri yawade ko cukalel, ko heewi ɓuri yawade ko cukalel, nde wonno ɓandu mum ne hoyi ha maayi. Cukalel ma aɗa andi ɗo ne waɗi hendu, ne waɗi bifol. Nanu ɗum nder hay sino koye nder bafe maɗa, loota ɗum gayna. Sa gayni ɗum poppa ɗum, ɓorna ɗum comci muɗum, goppa ɗum yaha. Ɓuri nanude jaggude cukalel loota ɗum e boowal heɓa kula nder. Kula nder o heewi hokkude ɗum ko maɓɓo,
mabbo ngo so ɓooyi nanga terɗe fofande, so nangi terɗe fofande mabbo durmo ngo nangamo nanga terɗe fofande makko, so ɓooyi jiya umbo omo fiipto omo ɗumine en heewi addude makko, so ɓooyi so ronki fofde tan heewi addude makko ko crise, ɗum heewi hay addude joomum crise, par ce que so joomum ronki fofde infection respiratoire ronki ɗumin o dañata ko infection respiratoire, so tawi o dañi ɗum noon o daña probléme goɗɗo, o daña probléme goɗɗo. Woni ko toujours ko mbasiytoɗen bandiraɓe ɓe, ko mbasiytoɗen enen rewɓe, ko mbasiytoɗen kadi goppen yeɓare ko caldi basal. Eɗen gandi cukalel kañum so sellani an a foftata, a foftinta, kala to jiyeɗa kaɗa wiƴe kaɗa yangida hen. Donc noon so neɗɗo dañi ɓinguel foti ko toppitade ɗum, toppitade tingol ko ardi foof saloti ɗi e ha laaɓi ɓornu ɗum ko comtiyiɗi poɗɗa ɓorno ɗum ɓornu ɗum kadi kawat, par ce que fula nde tewina foti tukalel tanke gonne tukalel tokasel fula nde hewina fidde ɗum tan kay nder koye kon he ene yawri ɗum. So yeehi ha ɓooyi wontana ɗum to mabɓo ngo waɗi chronique tan, so ɓooyi wontanta ɗum ko wayno sirosite en walla goɗɗumen, ɗum tagui noon toujours tinnoɗen e lootgol cukaɓe ngel, mbasen kadi yeɓade cukalel ngel nde lorɗamo gaynuɗamo jeeɓade keñoɗa gayna oto fad ha para oga oto fad ha mbiya hami bacca a lootimo a gayni fompumba ha o laaɓa ɓo somo jogui gujam makko gujamo ɓornamo comci makko e saasi goppamo, so tawi ko pongel fijede fijje fija, so tawi ko pongel wambede kadi wambe. Eɗen gandi mabɓo ene raaɓa, mabɓo so goto mabɓama galle o fo heewi ko mabɓe, nde wonno enen hay goto yarani pot banggue, ko enen dendi ataye, enen dendi café, enen dendi pollode, enen dendi loode, to jarmi ɗo ko ɗon mawɗo yarat, ko ɗon cukalel ngel yarat, ko ɗon ñawɗo yarat, ko ɗon ko ɗumbo foof noon ko ɗum koko poɗɗen ƴewtade e nder koye meɗen, koko poɗɗen ƴewtade e nder koye meɗen. Cukalel so yonti yarde ƴewan bo koppu makko taw ko ceniɗo, par ce que yimɓe ɓe ko on sait jamais, par ce que wona yimɓe fo poti scénari, wona kunuɗe fo kadi poti. Cukalel kadi ne waɗi fragile, eɗen poti toppitade sukaɓe ɓe ko kamɓe gooni mawɓe men janggoɓe, mbi ɓiɗɗo ko leggal keccal yo on ceguila yorani, yo on ce guila leerani guila yorani. Ɗum noon musidɓe tedduɓe, mawɗo e suka potani hunuko, potani ñabbuji, ɗo mawɗo yarata ɗo suka fotani yarde ɗon, ɗo suka yarata ɗo mawɗo fotani yarde ɗon, kasata jaraɗo hay disseɗo suka fotani yarnede, nde tawno suka ɓandu mum ɓuuri waggidde, ɓuuri udditade, eɗe mbawi rentade no fewi. Siftindi on gonɗen koye ɓataki men boɗal yurumede ko fate bangue cellal ɓalli, feri feñi ɗo e dulmaji dembe, sikkela eɗen jara bongal, kono kadi sokhna Zainabu eɗen garta ko fate bangue ñakko. Eɗen gandi sukaɓe hewɓe won hen ne ñakke, won hen ñakketake, won hen ne mbiyani ndento ɗiɗo hen ñakkuji koɗi bondi e moon, holko mbawɗa artande amen e ɗiɗo hen ñakkuji? Mbimi ko neɗɗo o toppitirto ɓiyi ko tan ko hokkudemo ñakkuji makko ɗi fo ha timma, ko ardi foof o ñakko ñakkuji makko ɗi ha timma, ko ardi foof premier ñakko wiyete ko BCG mbaɗa polio oral, ɗum ko affaire lafagne oya ko tuberculose, mais anda holno mbiyaten ɗum e pular, mbaɗa lafagne mbaɗa ɗum hépatique B aussi. So yeehi hawo dañi lewru e balɗe sappo e joyyi rutto o ñakko penta 1 ponomo 1 rota 1. So yeehi kadi hawo dañi lebbi ɗiɗi e balɗe sappo e joyyi rutto o ñakko penta 2 ponomo 2 rota 2. So yeehi hawo dañi lebbi tati e balɗe sappo e joyyi
wurto kati o ñakko kati penta 1 penta 3 o ñakko ponomo 3 o ñappo VPO 3 o ñappo VPI 3 VPI VPI ayi ha hande lafaño rafi lafaño ko dido fo o ñakkoto dumen so yi ha dañi lebbi jeegom o tombo o yi ha lebbi jeenay o ara o ñakko rougeol fièvre jaune rougeol et rivière et fièvre jaune ko yi ha kati so dañi lebbi jeenay o jodo hitande o ara tombo so yi hawa dañi lewru e o dañi hitande e balde hitande e lebbi tati o arta kari o wada rappel rouge le ribeyo on ko tagi rappel o en ji chame nati en ji soyna dumbo dojjo nati doyru en ji teko nati jaado natti en ji jaado natti en ji ngapati natti en ji lafañ natti en ji kari tatanos natti jaado natti de do gede fuf natti ne dum ko nyakkuji meden di soyna bu en jonde en teko en e do gede fuf natti ne en dum ko nyakkude sukaabe meden di nyakkuji mumen ha timma rappelo ko tagi dum jomum wadede rappel ko wada asire so nyakkima rappelo hay so di do rafiji fo ngarimu tewani tampinde dum hande kam alhamdulillah e der fouta di do rafiji kewani tampinde cukule sakanon ko heddi dum tagi non kala men jibindo biyum yo nyakkudum nyakkoji mum hatin mina nyakkoji mudum ko dum tan woni cellal cukalel ngel kati biddo ko legal keccal so tawi on ci gila yoran tan hawnaaki tampinta en hewata is wona rafi gardo fo kati nangadu dum tagi on calminama on beltanama wana rafi gardo kala nangadum sohna Zainabu yewtere men ari e woddoyde kono sikkela amin gandi ala dilla e croissant rouge don do ndulmaaji dembe ko an ardi fedde woni croissant rouge min jidi gandina min de do fedde holkonde darani holkonde yahata e hol ko sabi cubida ha ngartidande don do ndulmaaji dembe a weltanam usikati de kalda ngal do namdal de namdida kam ngal do namdal bangal importance ko namdal croissant rouge be mi ko fedde faabu ko fedde faabu jibinaande e nder bataille solferino ko e nder guerre croix rouge wati wallude de guerre o musi metti eden jogi gayna ko goto o wiye Henri Dina ko kanko wadi créer croix rouge wadi ko croix rouge wadi christian rouge wadi croix rouge wadi croissant rouge wadi christian rouge ko edo gede to jeta croix rouge ne ko fedde faabu tan ko ONG tan tere de daminaake heydar nde daminaake en haydara de daminaake kayre nde nyaagor balle min no min balliri min jahat min nyaagoyo min nyaago balle min no min balliri so ziyare ari min daro so cumo ari min daro so tawi ko événement kewi ko wayno COVID-19 ni on jirol croix rouge ko wayno aussi kati e jeruji he odon jirol croix rouge ko way kati no askidaji odon jirol croix rouge kon croix rouge ala njobdi kanyum ko volontariat tan ha ko Allah tawni dum hen fo kon croix rouge ko volontariat kati kala mo jiida neddo croix rouge kanko ko keccu berndo wonata kala de jiida neddo croix rouge ko muñowo wonara kala de jiida neddo croix rouge aussi
ko jurmotodo wonata tari wonata ko nedde bolo parce que mabbe pousa bernde mande ayiyat ko musi ayiyat ko metti be pousa bernde mande ha labande be ponuma tottude ko be poti tottude mako de ko croix juer ko rule baddo important e der rendo so pegido jial croix rouge ne wawi ittude so tawi ko cumdo croix rouge ne wawi wallude so tawi ko jolido croix rouge ne wawi wallude so tawi ko paddido jonjon croix rouge ne wawi wallude so tawi aussi kati ko askida an amemata ko no croix rouge so arini jogi autorisation même dum nan wadde min hoolam mi jiyama yi almubi modon mi woni croix rouge odo saha mo gonden siftindon dan musibite dum gonden ko yewtere budal yurmel tinnoden balliten pelle faabu gonde der rendoji men dedo hen pelle biite de croix rouge ngari ko wallude en balliten be gila e patronel men haa aldum men kala haa e miijoji men kala doftindirene mabbe yewtere men ari e woddoyde kongol ma baynugo e wasi sohna Zainab on beltanama tan e kubal eden bayno do bandiraabe be eden bayno do fedde weltare bibbe fulbe buuda hettiyankoɓe buudal yurmede en baynorima ɗon gandon so wonko feere haala he koto Allah immi so tawi kadi wonko ooñe haala he kadi ko neɗɗo timmani tan wona ɗum wonno hen yaaniyamen noon ko yo feew yaaniyamen kadi ko yen keɗo so heɗima sen keɗimade kadi ko yo deeƴe noppi meɗen on calminama on beltanama Sara Abdoulaye Sarr mi salminima ha woni gonga mi weltanimama aussi mi wi hooramne kadi bisimillam e nder fedde ɓiɓɓe fulɓe e nder fedde weltare kadi ɓiɓɓe fulɓe aussi mi salminima ha woni gonga mi weltanima rendo ngo fof tindon boodal yurmende ene feri feñi do e ndulmaaji dembe don juri den mawdo men Aboubakry Sarr woni keccel Sarr musidde meden Al-Husseino Kane kame galle mum kala ha to jami bamburo belilmani sambalus tenel ha fayen ma wuro ngo kala no worno ha wadi feggere ko don juri den jonguro wuro ngo woni mawdo men mawdo bari jonguro payidinde ne feewi kono ne kadi cukko mere woni tokara meden malal dem en jijitani Abdullahi Sall woni kadi tokara meɗen no fewi e dendagal bandiraɓe kala musibɓe tedduɓe wonno koɗo men hande ko sohna Zainabou Mangane kumpitiɗo no fewi joguiɗo hinde mawde no fewi joguiɗo kadi gollal payodingal no fewi ko fate banggue golle mum taweteɗo saha kala e suudu safara ndundulmaji dembe so ɓatake buɗalir mende feri feñi feñdey ɓatake cellal ɓalli musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sarr Abdoulaye Sarr ketkimala kijjam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe